deuxième phase no gartuɗen deuxième phase o en nangi ɓoggol ngol ko jaalalo mbo lumbani liigi woni baabu maral ba madu julde ñaajo ko jaalal lumbani liigi wasani ma baare ba mamma Samba Yero Bojel pullo bawɗo ba kanko ba mamma Samba o wi seydi gueɗa mbimi nan noddisere mamma kele o wiɗo banda o waklita deuxiéme phase omo juurano ɗo jinnaɓe makko ɓe o yawdirani hay saha ba Mamoudou Yero e ba Oumar Yero gonɗo to e dow laaji Amérique e ba Hamidou Koudia e ba Ibra Yero koyma kayitol de sa uɗi hakkude sukoɓe a ñaam o wima katto a uɗi hakkude sukoɓe aynaaɓe seydi gueɗa mi weltima e banda he no feewi o wi ko pullo makko uddino makko kadi komi sehilaɓe so tawi on ene waɗane e banda o dañi hen plaisir e weltare o wima temedde ɗo e mbuuɗo o wi bisimilla maɗa seydi gueɗami jooɗo o batu jooɗo pulo e moobatu waɗa cereeri pulo wiyete ndungu juumel baban diminaare geej baban maaje jalal albar ba yera Mamoudou wi mi salminima seydi gueɗa koye baɗanteɗo banda o hono ba mamma Samba Yero Bojel wi ko baaɗiraɗo kadi ko sehil makko koyɗo banda o waɗi départ ɗo taw wallahi ko durɗo gomi gon ɓen goyno demal yim kebiɗo o wi kayitol ten kakude sippoɓe aynaɓe haalda jasiwe Aboubacry o wi seydi gueɗa mi salminima koye bisimilla maɗa ɗo yaaten koye pulago aten ɓe ɓooyide ba seydi gueɗa o wi giƴiraɓe makko e sehilaɓe makko wi Abou Samba dimo bawɗo ja Mamadou Alassane ja Abdou Saïd ba Mamoudou Yero di Mamoudou ba Djibi Ousmane Demba ga Djibi Ousmane Demba e dennangal pulago aten koyma kayitol mi ɗiɗi hakkude sippoɓe aynaaɓe
anani ba Umar Alpha ja Abdul Said wi salmini ma seydi oyi bismillah ma dagaten kala mo nawel to e hodu ba seydi gela o jurani ɗum e banda e inde ba Mama Sam oyi wonko baadirat wallahi ko gartiyanke mo ɓe jawaki oyi ma o weltanima no oyi ma kaytol 500 hakkude sikkoɓe ayna Demba Amadou Borom Gelaj on dama Mustafa Amadou Borom Gelaj Samba Amadou Borom Gelaj Sonda Zaydou Selo albarka soma madde sanna ro gabajo ko nani pula ko soma madde ma dum so ko demma du suuji bonani maade bonani bonde waasi nyalaade ne garmi no soobida fayi leydi France jiidu men mbaal sinamina Samba e madame daade gelode biyeteɗo ɓuye Demba Samba Hammadi ngaari moƴo idi Isa Umari sa jeeno fayi sabu kandi ɗum ari sami hisaɓe ɓuye wimi seydi gueɗa miminamo wimi sa maɗa nani koye biyema nani ɓesere wasi otel lebbi tati jaa leydi France jeeya pula no duuɓe jaalalo ba Umar ba Amadou Soule ñaaƴo o mbimi jaalalo ina mbimi dañi sa ade leydi oyi kam seydi gueɗa mbiminamo wallahi a dañi jaati oyi janggo mbimi jaati oyi saku 6 heures oyi France ina yimmo ga yaade leydi Afrique mbimi jaati oyi toroɗo nawi hedde mbatta iri toroɗo yettaka yewaka koyngal no kaka jooli aɓa jaaru jonaɗo bonnane kaliñoo oyi ma addano 3000 euros ba seydi gueɗa mbaɗa alfande bisimilla maɗa e leydi oɗon seydi gueɗa joɗimi satu désert faami ari ko ngam ƴetti Samuel salmodirmi e Demba Ba salamo o joofi kam seydi gueɗa mbiminamo e ndeldal ma nani faade maɗa immade Oumar Alpha nanguɗo 3000 euros Demba wi kam seydi gueɗa mbiminamo 100 euros ɗum ɗo ko salminango maɗa leydi France bisimilla maɗa mbiɗaɗo nande nani leydi France inchallah ƴeemi biye am convocation biye o DT formalité 4 heures départ 6 heures ade Maroc mamala ko jogiraɗo bawɗo waɗi satu 5 heures nanmi leydi France salmodirmi e gorko jaalalo kam seydi gueɗa mbiminamo sino ko ɓuudama tawɗa mbimi jaatino ko nanguɗo coktirgal mo mbiɗe sa 6 no wonde 4000 euros bisimilla maɗa e leydi France ba seydi gueɗa bisimilla ma kala sa jaalal ɗum waɗe ligge wasanima baari ba Oumar Alpha Samba yimi salminima seydi gueɗa koy ko bandiraɗo gorko waɗande e banda o hono ba Mama Samba en koy mi dañi hen weltare kanko ba Kude Samba koy ma kayitol déjà ko yakkude sippoɓe aynaɓe
Seydi Guédam mi salminima oyi bisimilla maɗa e galle oyi no jewtata biyamo oyi ko ɓiɗɗo ɓumnuɗo ɓerdam no feewi ko gartiyanke mo bonnani nayi inde sehil makko biyeteɗo Samba Waji oyi ko sehil makko tigi rigui walla ko makko oyi dendagal lawɓe ɓe e gallunkoɓe ɓe hay goto fawtata oyi legol banda ya jani oyi kon ko yiɗa haalede e dañata e banda e dendagal suddiɓe galle o ba Fati Sampoji ba Cillo Mamour jarama to ba Fati Demba Diallo Kumbaw Lamar ma kaydol senta tebeti je buga ko lesi ko gaynam ba Ousmane Gaynab ba Habibou Hamme so Demba Tilale ba Hamdou Guelel Fulɓe bonnani Fulaak Diallo Hamadou Souleymane no Fule Diallo Samba Souleymane ba Oumar Gaynab bonnani États-Unis Amérique ba Maygan Souleymane mi salmini oyi jewteɗo ko bandiraɗo gorko kadi ko bandiraɗo gorko moƴƴo oyi so tawi mamayna yeew ina wodani ɓen belamma no feewi oyi ma kayitol mi ugiye Seydi Ba ba Mama Samba Yero Gojel Pulo Jamiri Bañanta no Bañal lekki ko joñi gartiyanke nayi ko bonnani nayi Mamada nanda me Coy Saliou Amadou Maliki Adama Koli Soro Barali Tow Mbalu Wuro Mbaroɗo Ladde Ñangiri Paɗori Jamdi Jam Ñallawa mi Abou Samba mi salminima ko Fulago aten Gido ba Seydi Guédam li Abou Samba wi Seydi Guédam mi
kalmini masanangi jaru kabala jaru nayi ibade Allah di manangi wutto yaten a jodi ma do e galle Samba ko anangi jaru nayi a jumani nayana tawedo ina tawedo e wuro aten doyi bisimilla ma mi jurando gira ya mamande ya Abdou Saïd ya Sileyo Baye Ibrahima gaji ko Ousmane Demba Bambu Mamoudou ba Mama Sam ko dendangal pula ko aten wette jaruna eno feewi ko ma kay don mi giya Samba Kote bulo bonani bulago ni seydi gedami salmini inde bama Amadou Ama Sile baya amuntu jama Amadou Amadou ba Amadou Bar oy ma gajo sensa malaw da dai bo gajo Ousmane Demba oy galle do jipidado oy wambala nan gowi do oy koko tawa una ande fudina oy kango non oy wona wayo oy atenaj kala biga atenaj oy debbo gor oy durane banda oy ma gay dol sensa Samba yero gojel te daña hoda nama jam wiyama holi kodan tedo on jaru nayi wiyama ko mama keleng hodan te on jaru ippulo no way nan tawaɗama pullo walla noon tawa yelaga bambaɗo kono nan saabi a handani hen suka haalda e waɗa toɓe towɗi bama ɗum wara oy bisimilla maɗa oy mo jeew taw oy garma ko bisimilla ma oy tugandema kula ko aden ɗum gattiyankenal ono waɗɗo ngelo oy kaydol sensa hay goto faltaki
oyi mi salmini pulaguji baɓeɗeade bandaɓe ba Mama Samba e inde ba Amidou Goudia ba Sambela ba Abou Amidou Dia Amidou Yero Dia Ahmad Yero Sisera Ahmad oyi demumen pulago aden oyi kayto ten sawugi wala tan Boubou Sam oyi seydi keɗa bisimilla maɗa bisimilla maɗa e wuro he oyi aden naje debbo e gorko oyi suka e mawɗo oyi te sawugiya eɗen kalda Diallo Coumba Boy mi salminima oyi ba Mama Samba ko ɓiɗo moƴo nehiɗo inde ba Yagu ba Hamidou Goudia Diallo Mamoudou Abou Bambouke Mamoudou inde moɓe ñaami kayto César minen jeeyi min jeeyi ɓuri ɗum min ndendi kaari jeeyi ɓuri ɗum wonde tiiɗi en mbaɗi damare taniraɓe heɓɓiten mbay kala nawo e wulude Allah yiɗi woni gillaji cambal maɓe jow ginnaɓe ba Mamoudou Yero noddirteɗo Mamoudou ko jaw sarte ɓoggol taniraɓe heɓɓiten mbay kala demba oyi min calminma tan oyi mi weltinoɗo suddimi on ba Aissata Samba Sile Diallo Aissata Hamidou ba Bodiel Mamma ba Fati Samba koye ma kayitol 500 somi artiɗo noon wallahi no hani waɗa ko kaldi ba Ibrahima Samba mappulno mo bonnani pulaga e ba Mumta Samba ɗon jiɗu men mboɗeɗi ɓen ɗacima beelaji e gasuɓe awdi Samba e gatamare ba Samba Sile ba Oumar Samba noddi seeɗa goɗɗo pullo kimi gaari felle ba Hamidou Mumta pullo kimi gaari toon ba Aliou Amadou pullo kimi gaari hange Thiadjil pullo hanki o kimi gaari hange Sile ja Mamadou Ali Fadi pullo kimi gaari Magama ba Mamadou pullo kimi gaari noore pullo bawɗo Diallo Abou Nene pullo kimi gaari Coyal Diallo Mamali o kimi gaari Feñangue la Mamadou Abou Amadou Samba Diallo pullo kimi gaari Unaye ba Ali Moula noddude Ali Lala pullo kimi gaari Albarka Diadjiɓe Abou Siré pullo wadɗo min koloji ko nangue nangue jaw dalle Birama Sow e wuro Guelaji Alfagay Mamoudou Demba Yari Yara Diawɓe mbaɗe mbatto mbaldane ñamade ɗon jiɗi ɓe jaw Oumar Amadou nodditeɗo Oumar Degui pullo wiyete ñanto ñando dokkal ha sorti ujunaji nogas e nayyi rende nayi no sitteɗi olene pullo ko bonnani pulago dia Mamadou Ali Fati albarka ngari makko pullo hanki min mbaɗi salminago capannayyi ujunere ba seydi gueɗa mbimina moy bisimilla maɗa e leydi e Lam Samba Modi Samba wona Samba jogo bali Samba ɓuuri elewe jeeri toon Samba pullo bawɗo bakkilire bali o sabulillahi wa sallam bonnani pulago waɗata ñama kalaji e ñagotoɓe salamu Samba jinna la Mamadou Mamadou Aliou la Mamadou Amadou Aliou pullo waɗo min koloji ponnage nangue jaay Mamadou Falidou Boudi aw Samba Mamadou Mamadou Amadou Oumar taniraɓe heɓɓide mbay galanawe wunude noddirde Samba Olel pullo ɓuure Dakar pullo ɓuure lewe jeeri
waatu mana amata jole ba jaaruji na don janga pade nyaaja wore jangidi padori jamdi jam nyalla wala poti adane gacci adna ko di wade haali haali Allah ko kulina sai bati didaari ko ben ko di ko wayno ko danya ko waade ko juri ko diwa on banga bawni bakili ni bade woni sabilillah rasulu jaada udan musa mi pulo ko bonnani pula ko kure jamay ci hanki ba seydi keda udunaaje no ka salbina ko mutima li abu samba wi seydi keda mi na usana de ko suba be kiya o mi namni mamadou belel gawt oy sukaɓe beelel gawt naaɓe sukaɓe leenaaɓe oy kallaɗo ko sehilaɓe e bandiraɓe tugande maaten naati beelel gawte yetti maalum badde cowe yetti lewe jeeri ha naati fonno ha bagodin ɓurel télé buubo awdi ha mbaya affaire Allah ko heppi ha wulde hay koto faltaaki oy kaydol 500 ton dam so Amadou Abou Sall pulo ko naani pula ko ko sera Amadou to dokal kadire nder nay goji gombe goño jabal ngi mi no teri no ren ko ko ñane ko mi so jonda karajire gondo ni sa nyama kala je nyaago to war Souleymane yera pulo ko naani pula ko albar dokal kadire nder nay goji gombe goño jabal ngi mi no teri saaje bambuge Mamadou mi salminima ba seydi gueɗa oyɗo kamɗa pulagu beelel gawde oy pulagu lewe pulagu badde jowe hay goto hen faltago e ba Amadou Mamoudou ba Oumar Mamoudou Abou Samba ya mamma ndey ya Abdoul Saïd ya Sileyam gaji ko Ousmane Al Abou Samba oy ma kay to tenda bayara mama sambo jelli seydi keda mi am salmini oy bismillah man oy mi kepani on kabani oy mi jogi mon rabe kadi ko kaydaɓe ni Abou Samba ya mamma de ya Abdoul Saïd ya Sileyam ba Mamoudou di Mamoudou Kouji oy ma kay to te sawdi wonama Samba wi mi salminima seydi gueɗa jonaar jonde ko pullo makko oy ma kay to te sawdi urde bonani maade bonani bon ko waade ñalaani ba mama Samba en Samba Jamil pulo waɗo mi koloji ko nangue nangue mama waɗata rawata bonnata jigui ñama kala jeñagotoɓe mama mbar Jamil so heppiyaji moƴƴi nanda e maɗa mama walla nanda e sawtire Samba Amady Belal pulo ngo bonnani pulago dokkal wiki ɗum nayi e nokkuna wiye buubo awdina wonde ujunaji nogas ɗam pulo waɗo min koloji ko nangue nangue sawa Amadou Samba nokku seeɗatede aw pulo ngo bonnani pulago ya mamma ndey wi mi salminima si oyi bisimilla ma no feewi sa jogima yeeso ba Mamadou Samba oy ko ɓiɗɗo
mamu ya Umar ya Muhammadu Basir ba Amadou Karam ba Ousmane Ngaro ma kay tol ten sa ina way no banda wodo yi gamu marwi mi salmini ma teydi ko jolna jonde nde ko bido ne hido no fewi inde jongalle makko ba Ibra Koudia ba Hamidou Koudia ba Mbouke Mamadou ba Fadi Demba mi salminima seydi inde Diallo Koumbago ma kaytol 500 en gudda bandaw bayarama o delli misal min ko sa nangi fedde fulɓe na baali na kalden so Mamoudou Ali Kande koy ɗo ina wela ɓe no feewi koy Pulago Adil na weltoɗo koy ɓe juurano ko waɗatoɓe toon rokkuwaɓe nayyi ɓawi no bayero Mamma Sam ba Amadou Oumar Mbouki e bayero Oumar Mbouki e ba Mbouke Mamoudou e bonna annayi koy kay tol 500 bonani woni ko adunalano wayro Samba Koudia wi ba seydi gueɗa mbimina koy ko garsoɓe nayi garsoɓe baale waɗatoɓe gelode ɓen jurante banday inde ba Mbouke Mamoudou ba Mama Sam bayero mam ba bayero Oumar Mbouki ba Hamidou Yero Dia Hamidou Koudia koy kaytol 500 notimama li Abou Samba wi mi salminima seydi gueɗa woyma dañere on haydidirde oy mbiɗa jogui mi yiraɓe wi Amadou Sam li Ceerno Sam ba Amadou Mounta ba Mamoudou Amadou ba Hamidou Koudia ba Ibrahima ya Samba Hamid ya Hamad Yero ba Amadou Belal Samba ba Sam Belal ba Abou Hamidou Samba ba Siley Mounta kaytol 500 batu jodo puloy mo batu ana ciri wete dungu dungu babantina
cuuti ko retta waɗi jaaje helani jaaje halayni jaaje heleni jaaje ɗum Abou Samba yimi salmini koymi juuranoɗo sukaye fof jumali Abou ja Mouhamad jum Amadou Hamad on Alassane Hamad Wañ Amady Samb Wañ Moussa Samb o kaytol de sa uggi ja Abdoul Saydou wi mi salminima ba Seydi Gueɗa ɗum kuccodire ba Seydi Gueɗa oɗon jiya hoddu ba Seydi Gueɗa koye somdi hoddu ba Seydi Gueɗa garano ɗum hokkuma kalisa lawet koye bisimilla ma no feewi wi Abou Samba jamamma ndey jasile Abou gaji ko kuman dem ba Mamoudou Yero di Mamoudou ba Ibrahima koye dennagal buga ko aden Amadou Basir koye tuba sahagunde sukkoɓe Bambougue Mamoudou mi jamini Seydi Gueɗa koyde giɗiraɓe Babou Hamid Dalla Mamoudou Abou Liyama Samba so Amadou Moussa Diallo Ousmane Jasile Djibo o wima kaji tensa Mamadou Ali Kande Amadou Awdat Julen wuri sukaɓe caali juutal te caane en gudda banda ba Kayru Samba uɗude Umma Samba goniraɓe reɓe juuranama e banda en koye Mamadou Samba ko bandiɓe gorko no feewi ɓe mbima kayitol de sa uggi ba Mamadou Samba jonnaɗo kaseɗo inde lewenaɓe Lam Abdoulaye Amadou Lam Sileye Amadou Lam Adam Amadou Diatam Mamadou oyma kayitol tensa hakkude sippoɓe aynaɓe ɓurde bonani maade bonani bon ko wadi nelade pullo mi salminima Seydi Gueɗa ɓe bamma Samba Bayero Mamoudou
Bayero Sam Ba Maduma Bambu Kemamu in the Pula Quartet Ma Kajo Desa Ban Fati Samba Keto Imi Salmini Kami baje na baji bi ma Kajo Desa ubi Bama Samba Imi Salmini Nde Pula ko belel gaw so Amadou Abdou Bama Demba Sile Bama Bugni Bama Sile Umar oy kali oy nagal Pula ko belel gaw oy ma Kaydol Desa ba ay dara ma mi salmini Bayero Mam mi ma Kaydol Desa ubiya Together. Mamu, kajar mamu, tapi masuk akal ke. Mamu masam bayi salmini. Jogi bandar bereu. Bapak sam, bapak jelmam, aku jazam. Bamaram Sile Bajramam Oy Made Saudia Kurti Pove Aina Basule Sambay Salmini Oy Kaidol Tensa